Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bandiraɓe musidɓe, on calminama on jurama, on ñaganama Allah mojere, kadi on ñagama du'a, on daldama du'a inchallah. Joni rek min gartana mon e faidaji inchallahu rabbi. Oɗo yawa dudu bindata laabi nogas guddita wowo nanna ton inde mo jiɗɗa o yiɗma, mo jiɗɗa o daña mahabba hema, mahabba sadidan inchallahu rabbi. Si tawi ko e kayit binduɗa walla e alluwal, si tawi ko kayit bindirɗa mbaɗa feere hoƴa kayit o cofna ɗum e ndiyam labɗam, mbaɗa feere ha mbaɗa e ñamanteri, ñamde ñametede, an andi ko yarete walla koko ñamete inchallahu rabbi. Siko debbo siko gorko waɗata ɗum inchallahu rabbi, o waɗira noon. Calminama on jurama, kadi on ciftinama tan komin ciftinannomon ko. Kala jiɗɗo daranede à distance walla yiɗi gollanede rek inchallahu rabbi, aɗa wawi rewe numéro ji gonɗi ɗiɗon. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ala wolgol ngol.